Babu 5, faslun 2, dars 1, ka Minhajul Muslim. Ko ɗum woni al faslu thani, keerol ɗimmol ngol no yewta en fi sibaqi, fi adondirgol, wal munadalati, e ɓurondirgol, war riyadati, e waɗugol entraînement ji al badaniya, ɓanduyankeeji, wal aqliya, e haqqilleyankooji. Wa fihi, hino e nder faslun on, khamsu mawadda, windanɗe jowi. Al maddatul ula, windande aranere nden, fil ghardi, no yewta en fi faandunde, al maqsudu, faandane nden, min hadhihi riyadati, e ɗiɗo entraînement ji. Al maddatul ula, windande aranere nden, no yewta en fil ghardi, fi faandunde, al maqsudu, faandande nden, min hadhihi riyadati, wiɗen e ɗiɗo entraînement ji. Innal gharad, ande no faandunde nden, min jami'i hadha riyadat, e dendanangal ɗi entraînement ji ɗo, allati, ɗin, kanat, laatiɗi, tu'rafu, hiɗi anda, fi sadril islam, ka ɓernde islam, bi mana hiɗi e nder fondo islam on legoy, bil furusiya, pucciyankojum, huwa ɗum al isti'anatu biha, ko wallitorgol ɗiɗo entraînement ji, ala hiqaqil haqqi, e dow tabintingol gonga kan, e wa nusratihi, e wallugol gonga kan, wa difa'i anhu, e defandugol kañum diina kan, gonga kan ko gotum. Wa lam yakun, laataki, al ghardu, faandunde nden, minha, e waɗugol ɗiɗo entraînement ji, al husulu, ko heɓugol, alal mali, jawle, wa jam'uhu, e moɓindirgol jawle, wala shaharatu, wona fi lollingol tun ɗaɓɓugol inde, wa hubbu zuhuri, e yiɗugol feññingol ɗum, wala ma yastatibu, wala ma yastataba'u, wona kala ko jokkiti, dhalika, e ɗum, min al uluwi, immorde e townitare, fil ardi, ka leydi, wal fasadi, e bonnereji, fiha, e leydi ndi. Kama hiya, wano ɗin piiji woni, aktara haalin, hiɗi ɓuri ɗuuɗude e alhaaliji, al mutaradina, waɗayɓe ɓen entraînement ji, al yawma, hannde. Innal maqsudu, ande no faandunde nde, min kulli riyadati, immorde e dendanangal entraînement ji ɗin, ala ikhtilafiha, e dow luutondiralji majji on, huwa ɗum at taqwa, ko heɓugol kulol Allah, wa iktisabil qudrati, e faggitagol e taaɓaneede nden, alal jihaadi, e dow jihaadi ndin, fii heɓugol taaɓa, haɓugol jihaadi fi sabilillahi ta'ala. Wa ala hada, ko e dow ɗum ɗo yajibu, woni hino waɗɗi, an nafhama, nde faameten, ar riyadatu, bi maana entraînement on, fil islam, ka islam, wa man fahimaha, kala faamuɗo mo, ala gayri hada, e dow alhaali goo ko ina ɗum ɗo. Ala hada nahaw, e dow o ɗo bange, kala faamuɗo hara wona e o alhaali ɗo, faqad akhraja, haray gomɗi o yaltinimo, an qasdiha, gay faandunde makko, alhasani, moƴƴo on, labaɗo on, ila qasdin sayyi'in, o naɓi faade e faandunde bonde, min allahawi, immorde e beleɗe, albatili, merenteji, wal qimar, e carte, tombolaji, alharami, harmuɗi. Wal aslu, lasli on, fi mashru'iyyati riyada, fi sar'inegol oɗo entraînement, oɗo ɗeltande, entraînement ko français on acce hakke, nde ɗeltandeji, qawli taala, ko daalol Allah, ka o daali, "Wa a'iddu lahum", he hebilane ɓe. Kono noon hebilorte entraînement waɗaka, afwan, kono noon hebilorte e ɗeltagol waɗaka, yimɓe ɓen ɗeltaka. Masata'tum, embere no wawi ɗon, no min quwwa. Wa qawli rasul, e maako Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Al mu'minul qawiyyu", gomɗinɗo dolnuɗo, ɗartiɗo ha moƴƴi, ɗelti, khayru, no ɓuri moƴƴude, wa habbu, no ɓura yiɗede, ila Allah, min al mu'mini da'if. Wal quwwatu, ko wiyete noon dole fil islam, tashmulu, ɗum hino mofti, as-sayfu, wawugol kafa, wassinani, e wawugol ndaga, wal hujjati, e wawugol addugol argument, si fuɗɗama yeddodirede, wawugol addugol dalil, wal burhan, e dalil, e ƴoƴugol, e finugol, e jogagol politique, e jogagol jawdi, e jogagol gandal. Ɗum fof muɗum no naati ɗon. Al maddatu thaniya, windande ɗimmere nden, fi ma yajuzu, ko fi kon ko dagi noon, fihi, e nder muɗum, kanji ɗeltandeji ɗin, adondiralji ɗin, kursuji ɗin, kon ko dagi waɗegol e muɗum arruhunu, tiginde, bi mana waɗugol kado, min anwa'i riyadati, immorde e noneji ɗeltandeji ɗin. Wa ma la yajuzu, e kon ko tawata dagatako, fihi, e muɗum, e nder muɗum, dalika, waɗugol kado. Yajuzu, ino tago, almarhuna, almurahanatu, waɗugol tiginde, wa akhdu ruhani, e jaɓugol tiginde nden, bila khilaf, no ko alda e lurral fus bayna ulama il muslimin, hakkunde jomiraɓe gande julɓe ɓen, fi sibaqil khayl, fi adondirgol fi pucci do, waɗugol kursi e pucci, wal ibil e ngeloɗi, wa firri maya e fampagol ndaga, wa hiya al munadala, ko ɗum wiyete ɗeltagol ka islam, ko ɗum wiyete entraînement. Wa dhalika ɗum li qawli rasul, ko sabu maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, he, la sabaqa waɗugol kursu ala, adondirgol ala, foolotirgol ala, illa fi khuffin, so wona hara fof no waɗi khuffu, ha bi maana no watti paɗe hara ko dugudu, aw hafirin ma kormo, bi maana hara fof no waɗɗi ko wiyete kon pucci, ma ngelooɗi, ma mbabbi, ma mawɗi, ma otoje, ma motoji, ma weloji, ɗum no remplace ma avion nde. Aw naslin, ma ɗum daga, ma ɗum, hande no naati ɗon, ko ɗum woni, missile. Wal muradu ko fanda min sabaqa, immorde e adondirgol ngol, bi fathi sin, sabu ko sin on waɗa kon poccal dow, wal ba, ba on kadi waɗa poccal dow, ma ande wotere, ɗiɗi ɗi kala ɗi waɗa poccal, ɗi adondira, ardindira, inna sabaqa, huwa ɗum ma yudau, ko kala ko tawata hino waɗe rahanan tiginde, wa yukhadu hino ƴette, al faizu, wa ya'khuduhu hino ƴetta ɗum al faizu gañiɗo on, ko ɗum woni fuuluɗo on, fi sibaqin e nder adondiral ngal, aw rimayatin ma e nder fampagol ngol. Wa amma ma ada hadihi, amma ko kala ko tawata ko hina ɗiɗo, jeyaka e ɗiɗo min anwa'i riyadat, immorde e noneji entraînement ji, kal maswara'a, wano jippiro, was sabaha, e fubbagol, wal jari, e dogudu kursu, alal aqdami, hoore teppe dogirgol koyɗe ɗen, awi darrajati, ma ɗum dogirgol wo, ko ɗum woni motoji e veloji, awi sayyarati, ma ɗum otoje, wa ka hamlil asqali, ma rondagol dolle, ɓurɗo rondagol dongal wo, wa ka sibaqi, e wano adondirgol alal bighali e hoore pucci, wal hamiri e mbabbi, awi zawaraqi, awi zawaraq al bahariya, ma ɗum ko ɗum woni, laakoyi ka nder ndiyam, wa ka hillil masail e firtugol lande, al ilmiya gande yankoyoje, bi mana daragol inna, kala jaabiɗo ɗe lande ɗo, en foolo jaabagol lande aw hifziha ma hunjagol diina kan, wasti zuhariha e feññingol diina kan lollina. Fa innaha ɗiɗo fop, wa in kanat hay si ɗi laatike rayadatin ko ɗi entraînement, ko ɗi ɗeltande jaizatun daginde, fa innahu ko noon ko woni ɗiɗo fof hino dagi ka waɗe entraînement folondire ka diina. Kono la yajuzu haray dagotako fiha e nder ɗiɗo wadu rahanin waɗugol tiginde e muɗum. Wala akhadahu wona jaɓugol tiginde nden Allah sohi e dow ko selli kon. Wala yuhtaju hato jina kadi alal jawazi e dow dagagol bi musara'ati rasuli, alal jawazi e dogagol bi musara'ati rasul sallallahu alaihi wasallam, jippirgol nelaɗo Allah, bi mana, hato jina dallino, wala yuhtaju dallinortake ala jawazi e dow dagagol bi musara'ati rasuli jippirgol nelaɗo ngol sallallahu alaihi wasallam li Rukanata bun Zaidi, hakkunde maɓɓe e Rukana fi nelaɗo e Rukanata bun Zaidi jippirno, bi mana ɗum ɗon dallinortake, hujjinortake, innen en daginiray waɗugol jippirgol kuppu, waɗana ɗum kuppu, waɗana ɗum ko ɗum woni, kado, waɗana ɗum tigi, waɗana ɗum bi mana, tiginde. Fii dallinorgol nelaaɗo e o ɗo wiyeteeɗo Rukanata jippiri no. Fa inna rasul, ande nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, lamma sara'ahu, tuma nde ɓe jippirno e makko, wa ghalabahu, ɓe fooli mo, ɓe liɓi mo, radda alayhi, ɓe jonnutuno mo, ghanamahu, dammi makko, allati ɗin ja'alaha Rukanata, ɗi Rukana waɗuno ɗi rahanan tiginde lil musara'ati fi jippiro ngo, nelaaɗo jonnutuno mo. Kama la yuhtaju, wano woniri kadi dallinortaake, bi murahanati Siddiqi, waɗugol Abu Bakri tiginde li Qurayshin, fi Qurayshiyankoɓe ɓen, wa akhdi ruhun, e ƴettugol makko tiginde nden tigi, ɗon ɓe waɗuno tiginde, kanko e Qurayshiyankoɓe ɓen, o jaɓi kadi tiginde nden. Min ha immorde e muɗum lamma ghalabaha, tuma nde o fooluno kañum Quraysh. Fi mas'alati ghalabi Rum, fi o ɗo mas'ala programme foolugol Rumiyankoɓe ɓen. Ɓay Alqur'ana jippike inni ghulibati Rum, Rumiyankoɓe ɓen foolama, kono ɓaawo lajal kamɓe kadi ɓe fooloyay. Quraysh wino ko fenande, Abu Bakri wi si ɓe ronki foolde mi waɗi tel, ɓeya kadi wi si ɓe fooli mi waɗi tel. E yehi noon ha Rumiyankoɓe ɓen fooli, Abu Bakri ƴetti tiginde nden. Ɗum ɗon kadi dallinortaake wonde awa ka mas'ala diina, ɗon kadi ɓay Abu Bakri waɗi ɗum ɗon wonde enen kadi en jaɓay tiginde nden. Fa inna dhalika, andi ɗum ɗo fof kana laatike fi sadri Islam, hari kaka fuɗɗode Islam bede. Qabla nuzuli, ɗum ɗo fof ko waɗi, koko adi jippagol kathiran ko ɗuuri min tashri'i immorde sariyaji diina ɗin. Ɗum ɗo fof muɗum wontuno ko monta, ɓa Islam on gayni jippade, tawno ɗum ɗo fof muɗum woni ko tonga, woni ko haɗa. Faamike ka, no faamaade seeɗa ka. Amma noon ɗii piiji ɗi wi'uɗen ɗo tiginde waɗetaake, e min mo jeyaaka e wonɓe waɗde ɓen course on few, wonɓe waɗde entraînement on few, no selli ka mi wallina defte, ma mbuuɗi, ma conci, minna kala ɓurɗo hunjaade, ma kala adiiɗo, ma kala waɗɗo ɗum ɗo, haray mi okkay mo tel on. Anndi ɗon ko mi okkay mo mi wi'i. Ko mi wardi ko kuurasugol on, fii yon foolotir e ɗeltagol ngol, e fii yon foolotir e hunjagol diina kan, e waawugol jaabagol lannde diina kan. Kono noon tiginde nden, bi maana kon ɗum tiginde, ko onon waɗooɓe course ɓen tigi yo kala e mon ittu gokkun wallina. Haray ɗum ɗon, kala gañiiɗo on ɗon ƴetta fof, haray ɗum ɗon sellata e nder ɗii piiji ɗi kontuɗen ɗo, haray ɗum ɗon ko sellata wo, ko e khuffin, aw hafirin, aw naslin, haray ko e ɗin ɗon tun tati. Tayyib. May wal hikmatu, nafoore nden fi hasri e nder mooɓugol e jawazi ruhuni, dagagol tiginde nden, wa akhdihi, e ƴettugol tiginde nden, fi salasati madhkurati, e nder ɗi piiji jantaaɗi ɗa tati, fil hadith, e nder hadith on faqat pet. Hiya ɗum ko anna hadihi salasa, ko wonde ɗiɗo tati, dhata atharin, ɗiɗo ko joomiraaɗi battingol, ɗiɗo ko battinayɗi fil jihadi, e nder jihadi ni. Bi maana ko ɗiɗo tati haɓirte jihadi. Wa amma ma adaha, amma kala ko tawata wona ɗiɗo min anwa'i riyadati, immorde e nooneeji entraînement, fala athara laha, battingol alanaaɗi fihi e nder jihadi ni. Ɓa en yahata nanngondiren enen heeferɓe ɓe, innen kala e men ɓurɗo hunjaade hadiise, ma ɓurɗo hunjaade Qur'an, ma kala waawɗo firtude ñaawoore fii fiqhu, wonde haray ko on ɗon gañi, en anndi ɗum ɗon alaa ɗon. Ɗon ko ndagawal ngal e finkaari ndi, e kaafa kan, e labboru ndun ko ɗon, ko peesuɗo ɗon, ɗum ɗon peesindirten ko wawɗo o. Li anna al jihada, sabu jihaadi ndi ya'tamidu, e ko ndi faandete ala rukubil khayli, ko e dow waɗɗagol pucci, haɓa wal ibli e ngelooɗi, wa rimayata e fampondirgol bis sahami ndagaaje. Wa in qisat, so tawi woni noon, e meesiraama ɗon, eɓɓaama ɗon ad dabbabati, e ko ɗum woni genre de combat ji al yawma hannde, wa ta'irati e avion de guerre ji ɗen hannde, so tawi woni ɗen ɗon comparaama alal ibli e hoore ngelooɗi ɗin, wal khayli e pucci ɗin, walla sahhat. Aray ɗon kadi hino waawa sellude dey, al musabaqatu waɗugol kursu adondira baynaha e ɗen ɗon. Wa jaza, hara hino waawa dagaade akhdu rahani, jaɓugol tiginde nden fiya e nder majji. Sabuna genre de combat je ɗen hannde e avion de guerre je ɗen, e ko ɗum ɗo woni ko lonti ɗin pucci wonanooɗi waɗɗeede nden ñannde e ɗen dagaaje. Lima laha, sabu ko woodani kon genre de combat je ɗen e miggi je ɗen min asarin immorde e battingol kabirin janɗungol fil jihadi e nder jihadi alladi ndin, ndi anndanɗaa hoore ma huwa maqsuud, huwal maqsuud, ko ndin tigi woni faandunde nden min sairi riyadati e denndanangal entraînement ji hedditiiɗi albadaniya ɓannduyankooji. Kama annahu, wano woniri ɗum, law adina shari'a, sinno shari'a on yaani fi akhdi ruhuni e ƴettugol tiginde nden min anwa'i riyadati, immorde e ɗiɗo nooneeji entraînement ji, ghayra salasati, harana ɗi tati, almadhkurati, jantaaɗi fil hadis, ka hadis, la tukhadu, ƴettataake ba, la takhadu, ƴettata ba'da an-nas, yoga yimɓe ɓen, e arriyadat, e entraînement ji ɗin, e muhnatun tiginde, yata'ayyashuna, ɗi ɓe wuurata biha e muɗum, wa yaktasibuna, ɓe faggito arrizqa. Aha, afwan, afwan, yiltito ɗen. Lattakhada, laamu on wona ittintino, na laamu lafuyu, nafuyu, na laamu riiwuɗo, wo, ko laamul qasam. Wo si tawi woni en yiltito ɗen kama annahu, accon hakke. Kama annahu, wano woniri noon, law adina sharia, si sharia on yaani, fi akhdi ruhni, e ƴettugol tiginde, ƴettugol kado, ƴettugol kuppu, min anwa'i riyadati, immorde e nooneeji entraînement hedditiiɗi ɗin. O ghayra salasatil madhkurati, hara wona ɗi tati jantaaɗi fil hadis, ka hadis. So tawi woni diina kan yaani, yo ɗiya kadi waɗane kuppu, yo ɗiya kadi waɗane tiginde. Lattakhada, jogitoto, ba'da an-nas, yoga yimɓe ɓen, ar riyadati, entraînement ji ɗin hedditiiɗi ɗin fof, mihnatan, ɓe waɗa ɗi fof majji tiginde, yata'ayyashuna, ka tawata hannde kadi hiɓe wuura biha e majji, ta ko ɗon ɓe waɗata nguure e maɓɓe on, wa yaktasibuna rizqa, ɓe faggito arsike mum, hara ko ɗon ɓe ɗaɓɓata arsike bi wasitatiha, telen ɗin ɗon. Wa inda idin, awa on tuma, yunsa, yejjitete al gharadu, faandunde, a sharifi, teddunde nden, alladi nden, e shuri'at, sar'inira ɗum sabu muɗum, ar riyadatu, entraînement ji ɗin, li ajli, sabu mum. Wa huwa, kon ɗum woni sabu yo ɗi entraînement ji ɗo, e sar'ini, attaqwa, attaqwa wiyu ko fii heɓugol doole, e no haɓira ayɗo en, wakti saba e faggitagol al qudrati, taaga, waawa heɓude taaga e technique, Alal jihaadi, e dow haɓugol jihaadi ni, min ajli, sabu ihqaqil haqqi, tabintingol diina kan, wa ibtalil batil, e bonnugol keefeeru ngu, fil ardi, ka leydi. Wa dhalika, ɗum, bi an yu'bada Allah, ko fii nde Allah rewete, wahdahu, kanko tun, wa yustaqama, ñinne, ñiiɓe, tabite, ala shar'ihi, e dow sharia makko Islam on, hatta yas'ada nas, haa fii yo yimɓe ɓen waawu maleede, fi dunyahum wa ukhrahum, aduna maɓɓe e laahara, wala yashqu, hara ɓe malkisaaka. Al maddatu salisa, winndannde tataɓere nden no yewta en e fii kayfiyati, fii mbaadi wad'ir rahni, waɗugol tiginde nden, fi sibaaqi, e nder adondirgol ngol, wal munadala, e waɗugol entraînement on, e nder ɗii piiji tati tawɗi no dagiiɗa, ma kala ko tawata hino waawee compareede e muuɗum hannde. Innal awla, annde ko ɓuri hande kon, fi wad'ir ruhuni, e waɗugol tiginde nden, fi sibaaqi, e nder adondirgol ngol, wal munadalati, e fampagol ngol, an tada'ahu, ko nde waɗata ɗum, munadalati ko fampagol, ko nde waɗata, an tada'ahu, ko nde waɗata ɗum, al hukuma, ñaawoowo on, laamiiɗo mum on, aw jam'iyatun, e ma ɗum jam'iyya, khayriyatun, moƴƴereyankoojo, diinayankeejo, aw ba'dul afraadi, ma yoga e gooto gooto yimɓe, al muhsinina, moƴƴuɓe ɓen, ko nde o waɗata. Wa dhalika, ɗum, liyakhlu, ko fii yo sorto iwa, min kulli shubhatin, e kala jiiɓaye, wa yatamakhadu, e waawa pottitaade, li tashji'il khalis, fii suusingol, ko ɗum woni oo ɗoo laɓɓinɗo dewal, alladi on la yuradu, mo tawata faanditaake bihi e muɗum illa targhibi, so wonaa lerɗingol yimɓe ɓen, fil i'dadi, e hebilanagol, lil jihadi, jihadi ni. Wa ma'a hada, a wondude e ɗum ɗo, fa innahu, ko woni, la ba'sa, ella alaa, an yada'a rahnu, nde tiginde nden waɗata, an yada'a rahnu, nde waɗata tiginde nden, ahadul mutasabiqina, gooto e maɓɓe kamɓe wonɓe adondirde ɓen, awil mutanadilina, ma kamɓe wonɓe fampaade ɓen. Ka an yaqula ahaduhuma, wonde goɗɗo e maɓɓe wi'anta li sahibihi, ɗimmo muɗum on mo woni adondirde on, in sabaqtani, sa adike lan, falaka minni asharatun, haray hino woodan ma e junngo an 10, aw mi'atun dinari, ma dirhamu 100, masalan, e misal. Wa ajaza, haray hino dagini, al jumhuru, ko ɓuri ɗuuɗude kon e joomiraaɓe gannde ɓen, an yada'a, nde waɗlinta kadi, kullun minal mutasabiqina, kala kamɓe wonɓe adondirde ɓen, kala itta seeɗa ruhun tiginde ɓe wallina. Ɓe inna, in adkhala salisan ma'ahuma. Yiltoɗen seeɗa. Wa ajaza, hino dagini, al jumhuru, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e joomiraaɓe gannde ɓen kadi, an yada'a, nde wallinta, kullun, gooto kala, minal mutasabiqayni, e adondirooɓe ɓen ɗiɗo, hara ko ɓe ɗiɗo woni waɗde foolondiro, nde kamɓe ɗiɗo ɓe wallinta ruhunu tiginde nden. In adkhala, si tawii ɓe naadi salisan tataɓo, ma'ahuma, wondude e maɓɓe, ma ɓe naadi nayaɓo, ala alla yada'a, nde on ɗon kañum wallinta, huwa, kanko, shay'an, hay e huunde. Ɓe inna kala e maɓɓe kamɓe ɗiɗo gañiiɗo o ƴettay, si ko tataɓo mo ɓe naadi mo wallinaali on kadi gañi o ƴettay, haray ɗum kadi no selli. Wa hada, ɗum ɗo, ra'yu Sa'id ibn al-Musayyib, ko ɗum ɗo woni feere oo ɗo nden. Wa abahu, e ben makko Malik. Wa radiyahu akharuna, awale ɓe hedditiiɓe kadi no weltori kañum feere nden. Bi maana awale ko ɓe kondana e kañum feere nden. Haray noon, waɗen ɗo pause, e yiltoɗen waawen rewtaade ɗum ɗo haa moƴƴa. Awa watten kañum faslun 2 on, waɗen mo darsu 1 e darsu 2, fii no rewtagol ngol waawa neworaade e junngo meɗen. Wallahu a'lam.